الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرابي جلبه moƴƴuɓe tedduɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam ndeysan bay boy yaay boy ma ñes hande ko aljuma juule giɗo ma gotol allah juule ma labbe sappo jomiraɗo jantima e defterum teddunde alquran alkarim caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون لا إله إلا الله محمد رسول الله الله ewnima so ewnimo erango makko ko gonga ma woni bonande omo hadma walla moƴƴere o rokkuma nde wonno kanko ko dokkowo ko cuurowo ko dandowo ko cafrowo ko koltinowo dogen pento Allah fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين أن بي الله ندي ndeysan mbiyan labbayka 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 min nani min doftima o yen ƴew ko gardinɗen janngo yen ƴew ko gardinɗen janngo yen kul Allah ko gonnen e dow mum ko gonɗen e dow mum ko Allah ne andi la ilaha illallah sa wiyama police ne andi ko mbatta ko douane ne andi ko mbatta ko gendarmerie ne andi ko mbatta ko jinnaɗo ma ne andi ko mbatta ko kula kersa paaya cuuɗoɗa ñaagoɗa sutura Allah ene yiya en omo nana en sen ñuumbima sen kaali sen ubbi sen ɗisi sen jamfima hayso toon so guitama sa ŋooɓi Allah ne andi ko mbaɗɗen ko wala hawla wala quwwata illa billah te kala ko kalden windama ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kala kongol kalden windama ko gajade wonno ko mi pijannoɗo ko gonga wonno ala fo windama bandiraɓe sehilam la ilaha illallah muhammadur rasulullah ɗum waɗi so darga darima yimɓe fo dandi ko tawɗa toon e moƴƴere yettu Allah sen tawi toon ko fewani heden persona koye men bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane mbiɗano hannde ko aljuma yawma aljumu'ati يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله صيام الله أكبر الله أكبر ngoppe hunde fo notoɗo noddinowo seɗen jiiɗi malede seɗen jiiɗi hokkede seɗen jiiɗi suurede ñande aljuma noon juula e almustafa gotol Allah juula e ma labbe sappo nenam bandam juula almustafa إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه لا إله إلا الله نيسان جنوما goyanomo duuɓi nogas e tati o fiyama o riwama hoore tiina makko fusi jiƴƴe makko keli holi sababu ha minama cowen naten aljanna o mbiye la ilaha illallah male ɗon onon fo ko natoɓe aljanna ha sona caliɗo ɓe mbi ya rasulallah hol calotoɗo o wi ɗoftiɗo mi naati aljanna mo ɗoftaki mi salima aɗa salo nadde aljanna wala hawla wala quwwata illa billah nangue suno makko gaddir ɗum yiƴe maɗe bala eɗen jaafe naten aljanna gellawi weli nanore yano men gatan ndesan ma Yes, ma sœur, ma chérie, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndeysaan jangine nenam bandam oɗo version authentique
farmata ba hayso Samba Diallo dépasse rokkuma o timmani saɗa yaha jeere mballikinoɗa dépasse o yo timmitir dépasse o jangtade Allah nam Samba Diallo ande hokku dépasse timmuɗo ujunere temedde joyi ugiya aɗa yiɗi hen hirade aɗa yiɗi hen bottade aɗa yiɗi hen araya aɗa yiɗi hen galas mbaɗa e bisab ma kadi kadi kay ɗum koye timmani anne hors d'œuvre kadi e pallude guesoɗe ñootade ujunere temedde joyi mbiyeɗa ko ya fuɗɗoro galle ma fabda biman taul nam worɗede moƴƴani woman yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun kaɓeɗen worɗende an noon farmata ba noon hoto biskittu hoto wullittu ko heewi kanko kay ko yummako so heeɓi salaire makko minen haade min dañde haydara ko yummako o noddata yummako ko premiére to Allah yummako premiére goo premiére ɗiɗi premiére tati babiraɗo woni premier numéro 4 bandiraɓe sehilaɓe Allah wi qul ma anfaqtum min khayrin falil walidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah Allah wi saɗa deppiso saɗa rokka ko adi fof yumma e reftuɓe hen e yatama e misakin on an kumbis miñam kumbis ma sœur hoto wadde concurrence e essai oɗo ko yummum joom galle ma lebbis jeenayi e nder reedu oɗo ko Allah waɗi ɗum premiére Allah wi fala taqul lahuma uffiu wala tanharuma Allah wi yummiraɗo hoto yum hay uf ko feccere konngol saɗa hira kay hir dewel tokisel kumbisno mani oɗo sonteraki oɗo fopperaki oɗo ko premiére anna Samba Diallo ndeysan el Samba Diallo mon neveu Kalidou Diallo wal kan yumma mo Allah wi haray uf itta joom suudu ma pawa dow yumma ibara yiɗa alijanna jawɗo Haritha nelaɗo nani ene jangga e aljanna o wi hol jangowo o ɓe mbi ko Haritha o wi ɗum ko ɗiggere jinnaɗo rokki Haritha ha naati aljanna anne noon yaay boy mama c'est vrai placement ene toyi to Allah kono noon oppu kumbis e pappis ɓe guura seeɗa anne hokkuɓe distance seeɗa hakke ma ne fooɗi to Allah kono hokkuɓe distance mbiya ha aɗa yaade e maɓɓe lindimiyel ɗum kay wawonde nenam bandam anne soɓe jaha Ndar eɓe noosa seeɗa hoto yaade maɓɓe soɓe naatti suudu maɓɓe hoto honguɓe soɓe jeeɓa télé oppuɓe hokkuɓe distance seeɗa nenam bandam mbale galle on e wela goto fo rokke gueɗal mum ndeysan kumbis ne jogui hakke pappis ne jogui hakke an nenam bandam aɗa jogui hakke bay boy ne jogui hakke yummum kumbis ne jogui hakke ƴeew galle o yummum kumbis adda ñebbe ɓe ga gadda guerte ɓe ga gadda sukara ɓe ga gadda warga ɓe ga gadda ndiyam mbaɗen ara e galle men wela goto fo rokke hakke mum ndeysan yimɓe ne jala e keɗo darso ceerno Ousmane mbi ceerno Ousmane wallahi oɗo baba o min ganda komin mbaɗantamo ƴeew darso o weeli galle mon weeli aduna o jarani sunade la ilaha illallah hande ko aljuma sa juule nelaɗo ɓernde ma wellito ƴeew aɗa yaha jeere subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la ilaha illallah tan galle ma wela ɓernde ma wela kono noon taw galle woni hen ko yo leleno mbaɗantami hoto helam jungo on galle welata ko iblis woni ɗon وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم بينهم يجمعون ويهانديسان إبن جولي الجنة بابرار نساء بيبي إروب إبن كالدنون إذن كم نقول نتو أدون إذن كلنا الله إذن كورنو ألتين إذن كور الكميس إذن جولة جم إذن جولة وقت eɗen balla miskino ndeysa ɗum waɗi Allah yaafi en naɗɗen aljanna eɓe gollanno ko moƴƴi gollo ko moƴƴi o on nannatake jeygol gollo ko boni o nani aljanna Allah watta ɗum Allah watta ko hanani damal jangtade Allah uddaka damal juulu uddaka ɗiggande jinnaɓe uddaka moƴƴide hoddiɓe uddaka yurmade cukalel uddaka ɗum ɗo fo ene uddira waɗa hen ko mbawɗa eyna guiɗo ma mo jiɗɗal Moustapha sallah sallam o wi ɓuuri ɓadademo fo ndeysan toon to darde to ene joddo e makko ko ɓurɗo moƴƴude jikku ayaya jikku moƴƴo o ene tedde pesirɗe bandiraɓe sehilaɓe eynam on joddoɗa e Moustapha jiya al Moustapha jiya Allah a yiɗa yiide Allah sa moƴƴini jikku ma o la ilaha illallah muhammadou rasulullah juule makko gotol Allah juule ma laaɓe sappo bandiraɓe sehilaɓe eynam mi salmini on salminama yimɓe aljanna assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh eynam
en duttima qissa abi bakre siddiq giɗo al-mustafa sallah sallam caggal annabaɓe kanko ɓuuri kono noon o woyno hulde allah o wiyama ko neɗɗo aljanna omo woya aboubacry ɗisan wi hanino nenam jibinanimi hanino komi leggal hanino min jogorani ñawede jang ko ni ɓe mbayno e hulde allah omo jeeya e sappo ganduɗa admi d'office ko natoɓe aljanna ɓeɗo naati aljanna enen noon en ganda en naati en ganda en jaafama en ganda en jaafaka en mbaɗi luuɓɗi en mbaɗi bonɗi yo allah yo yurmo en yaafo en e serna men e ɓiɓɓe men bandiraɓe sehilaɓe aynam aboubacry ko neɗɗo aljanna oumar ko neɗɗo aljanna ousmane ko neɗɗo aljanna ali ko neɗɗo aljanna hol mbiɗo noon almoustapha hadis rawahu imam ahmed wa abou daoud wa ibnu madia hadis o ɓanni selli ɓeɗo fof koɓe sappo ɓe mbiyama admi d'office bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah mouhammadou rasulullah allah mantiɓe hal enen en mantama mbale golle men eɗen jari mantuɗo en jarade mantu goto mum fof yo nat nder suude namdo hoore mum min komi boroɗo min komi kulɗoreɗo min komi ñohowo min komi kaɓeteɗo min komi tikkodirteɗo min komi kaɓeteɗo mi itta ɗiɗo allah ittanam ɗiɗo jikkuji bonɗi mbaɗa kam jokko en ɗam juulowo jamma ndeysan joom jurum joom korsa beeɗo newiɗo ndeysan allah lomtinan ma jikkuji bonɗi o ittaɗi o waɗa ma jikkuji moƴƴi bandiraɓe sehilab ceerno ousmane holko allah jangte mabɓe ɓeɗo moƴƴuɓe ndeysan natɓe alijanna eynam والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه لا إله إلا الله محمد رسول الله les premiers les élites idi ɓe ferde ɓe e jaɓɓiɓe e enen arɓe caggal maɓɓe sen moƴƴini والذين اتبعوهم بإحسان sen moƴƴini sen dewri Allah no ɓe dewirtuno ni nelaɗo yen ngate yen nangue sunna makko e sunna ɓeɗo ganduɗa ko naati aljanna ngatiren ɗum muynirɗe bandiraɓe sehilaɓe wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم لا إله إلا الله الجنة مبادنا أو إن ودي بيلي إن ودي كانغ إن ودي كاليس إن ودي كوسم إن ودي نجومري إن ودي سانغار إن ودي لي فارمata bandiraɓe julɓe te toon jomum nde tan yaltata o to banggue ko jeygol woni toon ko goroɗe gon toon ko jaahi gon toon paɗe jeygol tuuba jeygol nguru wala hawla wala quwwata illa billah yo allah rokku en e rewde ɓeɗo wona daira ceerno kaade daira samba daira fulan ala ko laawol tariq al moustapha ndewɗen sallallahu alayhi wa sallam ndeysan ɓeɗo tawɓe ndeysan bayat ridwan kamɓe fof ujunere e ujunnaji 14 kamɓe fof ɓe naati aljanna yo allah welɓe ɓe noon allah wi welama mbala allah ne wela en min e ma noon allah ne wela en walla welaki en jikkuji men eɗen kande e gilli allah eɗen kande yiɗede sen kandani yiɗede gaare tubanen allah wa tubu ila allahi جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أي نعم الذي لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت شجرة فوق ينبع الجنة لا إله إلا الله إيه الله إيه الله ركن الجنة أتجي من أويناك من أتجي من ياجاك من الجنة أولي من جلب من ياجاك من الجنة أنتجي من أنرك من دين نكنا من جنة نكنا من جير نكنا من نن نكنا من برد نكنا من هون فوق يا الله الجنة في الفردوس الأعلى مع النبيين الصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا الله يا الله دنو إلى جينغول بندرا بسلام يوم خديجة بنت خويلد أورو كنا الجنة ليسان جبريل بي محمد بيا خديجة بنت سلمينا من ليسان جيو جام ليسان جيو بريمير نيميرو 1 أورو ناسيون جيتي دي ويد لا إله إلا الله محمد رسول الله جبريل بي المصطفى بيا خديجة بنت سلمينا وي جوغي غالن الجنة غال urus galle kanye galle kalis ala tampere ala gulali ala woro baba galle joni gartuda kan dépasse ada hube to wuttan woni ayi ko sambel wadi ayi kumbel wadi odo fi oga ogo jefimo oga odo attani ha joni odo watti simmade odo admani odo habam sanati galle tan addamma 297,99 problème oppo haw jodo haw bora pade makko haw bufto haw gadda cododam gadda ndiyam gadda sarbet o poppana koyde makko cocca koyɗo haw gayno noon ha hakkille mo arta wiya baba galle no mbaɗɗa selli jama tabarakallah mara tampani hannde de ala nde tampani wallahi ayi kaaliɗo noon hannde de wonko waɗi mi anda ko kalɗa hen ko waɗi wona o fi o lokñiri guire kaariyel ko nawaɗo police a haali waɗi kaalido ɗum waɗi sesa haaldete wona neɗɗo nata galle tan adda probléme aji yummen khadidi o dañi galle aljanna mo ganduɗa ala gulali ala ko urus won ɗon ko kañum hol sababu kanko de almoustapha ari nde ndeysan ene hulli o suddi ɗum o rokki ɗum jawdi o dañan ɗum ɓiɓɓe nam
min aisha an khadija ko neejo ton wonno Allah lomtinima de laade Allah lomtinani nde kaɗami de o rokkimi o suuri o rokkimi ɓiɓɓe ndeysan o manti khadija mantaɗo guile aduna e lakara bandiraɓe seeɗa ɓoynelaɗo an bone keptata kom ka moƴƴo aɗa hotta koɗo aɗa jakta jakɗo aɗa yurmi alyatim aɗa yurmi mayraɗo an Allah buntinta gueɗe ma o nawi nela to warkata ibnu nofel o nawa ɗum to bilejo o nayi ɗum to joom defte a yummiraɗo moƴƴo o yahata nawata ɓiyum to bilejo kumbilam ar gayi daro ha tiiɗa anani yo ɓanduma haaɗa ko jogoɗo nawlide te ɓeɗo min nani ɓeɗo jaljalɓe ɓeɗo kakaɓe koɓe liggotoɓe yimɓe ara mi nawma toon ceerno nanga kuɗol memata leydi sa yeehi to ƴeewo a jaɓantaki juulo balɗe capanayi sa liggima neɗɗo a borama man sahara faqad kafara a yalti dina ha laaɓe ƴumen khadiji hani to wiileɓe bandiraɓe seeɗa hadis mo kal muttafaqun alayhi tawaɓe walde badara kañum fof ko yimɓe aljanna on ɗon debbo ɓalejo o ko neɗɗo debbo aljanna ndeysan ibnu abbas wi waji goto a yii a meeɗi neɗɗo aljanna wimo ala oyi oɗo debbo ɓalejo uyi ha o yiwen uyi oɗo are nelaɗo ndetaɗo moyen o ya rasulullah duwono mbeɗa yana nelaɗo wi arta mi duwono ma ɗum wasa iwde ma gona neɗɗo aljanna nata aljanna oyi kono mbeɗa surto oyi mi duwono ma mbasa surtade debbo muñi ndeysan o naati aljanna la ilaha illallah kala ko heptima so giyal yuma so pawngal so felewere so mayrede so sunade so kala ko hepti juuɗe kene musidum ko bakkar o ittana ndeysan Anas ibnu Malik radiyallahu anhu o mi nanine la sallallahu alaihi wasallam wi on mo Allah wi ko Allah wi bandiraɓe ko Allah wi so ƴetti ndeysan gire jiyaɗo makko gire jiyaɗo o wi habiba tayi jiyaɗo makko o muñi o lomtin ɗum aljanna so on pertuɗo guiri mum on nattuɗo yiide ndeysan e aduna o muñir ɗum sabi Allah rokkamo aljanna towɗo o rawahul Bukhari la ilaha illallah wonko cikkaten moƴƴade men tawde moƴƴe men wonko cikkaten bone men tawde moƴƴe men bandiraɓe so yummen Aisha ndeysan Jibril ari en addiri tekkere suwa foro makko no woni hen wi nelaɗo oɗo ko joom suudu ma aduna e lakara yummen Aisha ko ndeysan ko neɗɗo aljanna nela sallallahu alaihi wasallam o ya holmo ɓurɗa yidde o wi Aisha o hersani hen o wi Aisha telam noon o wiyanno a meeɗi wiide joom suudu ma Aisha telam vraiment a tampi a ala gaz aɗan defre ƴulɓe a ala gant aɗan una juuɗe ma ñaaɗi o koyɗe ma ñaaɗi vraiment a ala botuji yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah waɗ barke ɓiɓɓe ma a meeɗi sujjude duwonɗa joom suudu ma annema ñees a meeɗi duwonade Baba Galle mbiɗa Baba Galle a tampide a yeehi Europe a dañani kayitaji a arti aɗan nelde Western Union MoneyGram a tampi yo Allah waɗema barke ndeysan goto fof duwono goɗɗo eynam yummen Aisha nala sallallahu alaihi kanko ɓuri yidde ɓe wi e worɓe o yi bammo ko woni mo kalten ɗissa mum o Aboubacry Siddi ndeysan bandiraɓe sehilaɓe duuɓi nogase tati duuɓi sappo e tati o wonde nela sallallahu alaihi to makkatu jamma e ñalawma omon servo oɗo diine ndeysan o yaltani eynam bandiraɓe sehilaɓe en mbawa seedanade neɗɗo jeygol walla aljanna sonamo Allah seedani jeygol walla aljanna ko jiɗɗa ceerno ma ko fof hoto wi ko neɗɗo aljanna ko jiɗɗa ko gañƴa neɗɗo fof hoto wi ko neɗɗo jeygol mineni almuɓe ne jima jimre waɗa shirk ɓe mbi ceerno kaari kanko woni tefono yimɓe kanko woni hawsu wala hawla wala quwwata illa billah nelaɗo wiyete tefanana ñaako dokkede hol sababu Allah wi wama yantiqu anil hawa nelaɗo kala ko haali e islam ko Allah haali ɗum bandiraɓe sehila enen arɓe caggal mabɓe ñaagode Allah yo yaafo en e adiɓe e wattindiɓe bandiraɓe sehilaɓe mbasen añodirde mbasen taƴodirde sen lurodiri e hunde dirɗede deftere Allah e sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم لسان نون أديب واتندي من الله ورود نغنيكو حقنا من جول بندراب سيلاب جول أنيرا جول هل سبب إنن كبا هل سبب إنن سير سن لورو ندري ندن دفتر الله إن ويبها ما ينسان أبو بكر يتي درابو لا إله إلا الله محمد رسول الله den nela sallallahu alaihi wasallam mayi bandiraɓe julɓe arabeɓe hewɓe hen e naafigeɓe ɓe jalti diine Aboubacry ƴetti drapeau omo haaɓe subaka kikiɗe ha ɓeɗo fo dutta islam ndeysan arme Usama ibn Zayd o yi oɗo arme drapeau mo nelaɗo haɓɓi mi jippinta ɗum ndeysan Usama ene waɗɗi omo yara koyɗe mi haali ɗum o yi koyɗam punda e lawol Allah ɓurinimi ndeysan guenoɗi e kange e kalis ndeysan koto toon paaɗen joni Aboubacry omon haɓoy e Musaylim al-Kadhdhab ɓeɗo jalti diine oɗo wi ko annabi Aboubacry haaɓe makko ndeysan haw foola Wahshi barnoɗo Hamza o ko on wari Musaylim al-Kadhdhab so Allah wurni en ha yontere fande jokken qissa Siddiq e holno nehiri naafigeɓe e yaltuɓe diine aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim